heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaru e onon yeɓoɓe min e médiaji meɗen rendo on calminama taskaram men taskaram mon coftal ɓalli men o alet mo pewɗen goo lewru tataɓuru ujuni ɗiɗi e nogas e jeegom min jewte toɓɓe ɗiɗi mawɗi ko adi men kal e kawre dattodiral gam ƴewde kippuji jahnoji Afrique e folotori winderiyankewo tawi koko yowti e foko cinglel mbiyen basketball fijetengo toon to leydi Qatar e hitande ujuni ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi e nder ɗum noon diɗɗi kame be ma piiju ngal diɗɗal be eɗen gandi woni toon ko Côte d'Ivoire Sénégal RDC kam e leydi Madagascar ko wona ɗum ko e diɗɗal gongal ngal woni de ko Angola Égypte Mali kame Ouganda ko ɗin kippuji gondi toon ko ɗo e Dakar lamorde leydi Sénégal kawruɗe pijete men gorte majje e yaajede ko wona ɗum ko min kal ha joni e fiji ballon tawi ko Ligue des Champions toon to Europe eɗen gandi kawri tawi ko baraf ɗe joofi andama kippuji ɗi ganduɗa ma taw toye jeetati gaɗinoɗi yaade ɗi holi kanji kono kadi jurnitiɗen kawre baɗɗi ɗe beela koko fadino ko tan waɗi walla ala woodi ɗe bettere waɗi tedduɓe o te jejjite woppude miijoji e jiyandi moon e médiaji meɗen rendo ɗi on jarama.